weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to samba alusa beelila elimana jammi bamburu gurela sarɓe ko on waktu yoni ha to faloɓo guela e ko taari ɗum kala kabaruuji men ɗemngal pulaar leydi sénégal jagorɗo pétrole batuma ko hanki o holliti hayso tawi woni oɗo saaha hewɓe kolliti sénégal ne jogui caɗele carburant ɓe jogui peeje e jokkodire haɗen gueɗe mbasa yettade sénégal to leydi mauritanie jagorɗo kotki e rima ɓiɓɓe leydi ndi kala jiɗɗo sorde terrain nde wawata rentade nokkuji kaɗaɗi ha tenti ko wayno jeeyi laamu rento kadi ɓen waɗoɓe laggoji to leydi mali koninke jeyaɗo to leydi russie wasi fittandu mum ɗum ko caggal nde werla mabɓe yaɓɓi pittol e jaga diwan mo duwenza to leydi guine konakiri jagorɗe alpha condé taweteɗe cuuɗi dumbirɗi ɗi leydi guine fonnoɓe darade hanke yeeso procureur dirtinama ha ñalawma janggo kabaruuji men mano en ha to leydi côte d'ivoire niger sierra leone ma en jaato ghana afrique du sud burkina faso rd congo to nigéria ma en jaaton to russie kame ukraine ha fenma to leydi france musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala rafi mon jiiɗa e aduna he allah ne tagui lekki ki ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗum a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafruɗen gorel teya ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno jibisi ko bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma o woni ceerno jibisi ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiya nden listikar ko indema e nine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno jibisi ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirta ni
ceerno Djiby Sine jogii leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sine safra rafiji kewɗi ɗi jiidi hakkilol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe daroraɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sine yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sine yarno ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggeyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sine jogui pegge e usula ɓeydoji arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sine andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawe nder naksot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to leegal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sine numéro mum téléphone numéro makko whatsapp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp omo wiye noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewredo yo mbaɗe insisté tan ceerno Djiby Sine andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawe toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedneji baklidi hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogas seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar iɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Seydou Aboubakar jiɗɗo laarde walla jiɗɗo yebde nate ɓosooje walla jiɗɗo hettade kabaruuji mum e ɗemngal pulaar walla buuɗal yurmeende walla coccorgal walla ni gueɗe weltare fo eɗen gendi nonne kadi ko fati danki yontaɓe walla ni ko fati banggue sira annabi sallallahu alayhi wa sallam walla ko fati e ko jolgo miijoji kala so tawi a yeehi to YouTube a tappi Weltaare TV walla Weltaare ɓiɓɓe fulɓe walla bindol jaadowola e jayde Weltaare TV sa ñoƴƴi hen ma yaha toon mbawa yebde kala ko Weltaare waɗata mbaɗa ko an jeeyi hay goto a rendani jagorɗo pétrole woni Sophie Gladys hanki natanino batu caggal batu o noon wo holliti hay so tawi woni jaydel kewɗi kolliti bo wallaɗe diwoje ngal leydi Sénégal enen ngakki ko fate banggue carburant hanonne kadi hewɓe ne kollita oɗo saaha Sénégal ne jogori jogade caɗele oɗona fannu wo holliti Sénégal ne jogui jokkodire e nder windere nde taw kadi ko jokkodire caññiɗe ɗen jokkodire noon ma jokkodire ha Sénégal ɗen caɗele mbawa so yettade ɗum ko caggal teskede wonande haare wonde hakkude Ukraine kami Russie jeeyi sababu ha nokkuji kewɗi keeɓi caɗele ko fati e banggue gueɗe guura walla ni gueɗe carburant gowɗe dañede e kala saaha Sénégal ko fate banggue ñalawma mo alda ko fate banggue blouse taw ko ɓen safroɓe blouson taw ko ɓen safroɓe natanoɓe hofgo juuɗe mumen balɗe tati ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma janggo wonande ɓen safroɓe e cuuɗi safara ɗum noon maɓe natan hofgo juuɗe nder leydi ndi kala so wona service minimum taw ganduɗa ko service keñoraɗo taw ganduɗa ko ɓen tampuɓe no fewi so gari kam ma cafre kono kam keddiɓe kala so gari tawata koɓe memata haydara ɗum noon ko yidde wallidde wonande ɓen docteur eɓe safrannoɓe taweteɓe to Louga caggal kay wonande médiaji Sénégal kame soga e ɓesguji Sénégal naɓe e état Sénégal kala nde joofi peɗeli wonande safroɓe koni hen mbayi koni mbayi ɗum noon kamɓene ɓe kolliti hen mette mabɓe balɗe tati hofgo ñalawma janggo alhamisa kame nogasi ɗiɗi aljuma ɓe piɓani haade ɗon tan
ɓe kolliti maɓe gaddoye balɗe tati goɗɗe hofgo ɗum noon wonata ko 4 lewru fandu kame 5 lewru fandu ha fenma 6 lewru fandu kala ene gasani kadi maɓe ɓeydu ha 7 lewru fandu ɗum noon firti tan ko kamɓe koye maɓɓe caɗele ɗeɓe joguiɗe kala ala kala koɓe ñawdante ko noon ɗeɗo caɗele so mbaɗi moni kala nana hokkita jeygue ene farni e maɓɓe ha hannde keddoɗen koye ɗiɗon fannuji ko fate banggue Astu Sohna on debbo jaranoɗo e lebbi 9 garnoɗo jibinde to suudu safarde Louga ha wattidi wasde ɗon fittande muma ñalawma hanki o wonande ɓen sage-famuji nangganoɓe ne mbaɗa e ndenka hen nayo hanki ñawama oɗo saaha mbaɗama mandade dépôt o sahani tawe e cuuɗi niɓɓi kañumena hen ɗiɗo noon ɗaccitama ɓen ɗiɗo ɗaccitaɓe noon ko sowiɓe taw kadi ganduɗa deedi ɗi ko goɗɗoyɗi ɓe nayo noon ɗangaɓe ɓe ñawore mabɓe wonata ko 27 nduɗo hen lewru avril guila tan ɗen caɗele mbaɗi ha ɗo hen safroɓe kala sahani kollita caɗele ɗum ko calgal nde ɓe kollino caɗele hôpital mo Danteka ngam hollitede bâtiment o so renaki ni jogori yande koye yimɓe walla ni matériel uji gonɗi toon ɗi kala koko naywi koko boni koko natti wawde safrude teni hayso ñawɗo ari ɓe mbawa safrude ɗuma ko wona ɗum kono no Mbour hôpitaux ji mum ko wayno 35 poste de santé poste santé taweteɗo e nder Mbour ɓe kolliti toonne kadi caɗele mawɗe goni toon hay matériel goto ɓe ngala teni kadi so tawi cafrotoɗo ari ala kala ko safrori ɗum ɗo kala ɓe kolliti hen mette e caɗele mabɓe teni kadi ɓe kolliti koɓe natanɗe hofgo juuɗe balɗe tati ha laamu ngu wawa yurnitade caɗele ɗeɓe guuri toon ɗe gattaten ko fate banggue fawde neɗɗo ndiyam bonɗama walla fende e dow neɗɗo walla nadde e gurdam neɗɗo jaltina hen gueɗe ɗen gueɗe noon so tinama ene gasa cokeɗa nde tawno Allah subhanahu wa taala koko haaɗi en nadde e gurdam neɗɗo ha jaltina gurdam neɗɗo walla cuuɗidi neɗɗo nde tawno neɗɗo ko aybaji ɓooli suurete ko wona ɗum ko noon on jaltinnoɗo vidéo taw ganduɗa ko Ousmane Noël Dieng taw ganduɗa ko goto e chef de cabinet jagorɗo Dieng Farba Sarr ko wona ɗum ko noon caɗele to fa ko wona ɗum ko kan haala caggal nde yalti ha mawni ɓen tumanoɓe ɗeɗon gueɗe hanki darima e yeeso suudu ñawore woni biyeteɗo Babacar Sow biyanaɗo kañum yaltini on vidéo duuɓi kene foti wonde lebbi 6 kaso ferme yiyata nangue Soda Gueye kañumne nanunoɗo hen hoore mum ha yaltini oɗon e vidéo lebbi 3 kaso yiyata nangue Aissatou Sow kañumne ko lewru wotoru goto maɓe kala ne yoɓa kene fotta wonde 30 ujunere ɗum nan ko caggal naddeɓe e done janani ngam yaltinde hen wone gueɗe kan haalno ne heewi taguen lombude ɗo hen tan ko wasiyade koye men nde yimɓe ndentoto yaltinde photoji janani walla vidéo ngaji janani hayso tawi woni mbadidi fewani ganda on so seere gacce nawima yeeso lawol ka coketeɗo fodde on hoore mum ko yammiri ko joni Sénégal keddorɗen gattaten koye konguɗi walla gattaten koye oɗo hen biyeteɗo capitaine Seydina Oumar Touré eɗen gandi caggal nde o iwi ko fate banggue wonde koninke mo hinde gendarmerie taw ko fate banggue dossier Adji Sarr Kami Sonko caggal noon ko ɗon wo ittano e golle makko wo ƴettanoma to école IAM ngam jangguinde caggal mum noon golle makko dartinanoma toon e yontere yawtunde kikiɗe hanki o Barthélémy Dias maire wuuro Dakar waɗimo recruté ƴettitimo oɗo saaha waɗimo conseiller technique e nder cabinet muɗum o dañi toon golle o saaha hayde kadi goɗɗum feeñoyde hen joni koye Sénégal keddotoɗen garten ko fati banggue trafic drogue kene fotto wonde 650 kilo woni ko tetta tetti ɗum ko gendarme ɓe leydi Sénégal ɗum ko caggal wonande loyde timmungo ɓe mbanno e nder leydi ndi kala ɓe kolliti ñande 17 ndu lewru 18 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe nangui kene fotto wonde ɗen gueɗe ɓe nangui kene wona autoji 3 kono ne kadi e motoje 3 kene fotto wonde laana goto taw ko laana ndiyama kono noon kene fotto wonde pistolet goto tettama hen yimɓe jeetato nanggama hen taw kadi ko waɗannoɓe ɗiɗon trafic uji jaheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV sukaɓe Afrique on calminama on juurama kabaruuji garaɗe ɗo e nder Ziguinchor hannde ko frontiére Guinée Bissau hakkude muɗum e Sénégal ina wayno duwagne en hanki ɓe pawi cocaine kewɗo
e nder ummade Guinée Bissau ina naata e nder Sénégal. Doroko woni heewi kono doroko o jagga koye sakuji ƴulɓe. Sakuji ƴulɓe ko hen jagga eɓe ndewi e ladde he. Ɗum duwañen ɓe hanki ɓe kepti kaali e ɗum heewi ko ina tolloyo e 70 million. So en ummima ɗon eɗen gandi hanki accident musɗo waɗi ɗo henna e laawol yaltirde Ziguinchor fewdo Oussouye. ene wayno auto bis waɗi omo taati kanko auto o omo yanoy e gaska. Alhamdulillah rabbil alamina waɗi belsuɓe noon kono noon ala mayɓe. auto ummi ko ɗo e Ziguinchor omo feewi to e Oussouye fewde Cap Skirring auto o taati. eɗen gandi campagne kukku o udditi ɗum noon no wayno prix o kam ɓe mbi suwa tawa darade. eɓene itta eɓene mofta eɓene jeeya kono noon ala ɗoɓe gandi taw ɓe goni ko e jamma niɓu ala koɓe gandi hen no jogori wonirde. ɗum noon eɗen gandi ko ɗiɗo kabaruuji garan ɗo e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor. Amadou Isaqa Keɓe gorko mo mboto keɓlo kabaruuji Weltaare TV yo Allah hokkete walde jam. komi jaykan ɗo e Belgique kabaruuji Weltaare ɓiɓɓe fulɓe tan welatan. kabaruuji Weltaare ɓiɓɓe fulɓe tan woni ko welata en. kabaruuji Weltaare TV jadaten ma ya to ɓuri lobbinade ngam humpidden Amadou Isaqa Keɓe sen giwi to Ziguinchor paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie Sina rokkiri kene fota wonde million taw ko dose vaccin mo hinde Sinopharm ɓen goni rokkiraɓe taw rokkir ɗum ko ɓe dokkir ɗum ko laamu leydi Mauritanie ngam jokkude haɓade ñaw coronavirus hannde jaaruɗo caggal e nder leydi Mauritanie. jagorɗo kotki mo leydi Mauritanie erima wonande ɓen waɗoɓe trafic ko fate banggue immobiliére ɓen gueɗe kala mbatten haqqillaji men nde jomumen mbawata rentade no fewi ha tenti kadi jertinde ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbasata rewnude wonande so tawi ne cooda leyɗele men ɓen waɗoɓe laggu woni waɗoɓe business uji kono ne kadi ha tenti e nokkuji kaɗaɗi ko wayno nokkuji laamu jeeyi andu kam so tawi a waɗi a weddima halis ma e jeygue ɓe ngala hen haaju ko wara ɗum ko kadi ɓe erima nde yimɓeɓe kala mbawata rentade kala kada sooda ƴewta no moƴƴi jaaha daña kayitaji celluɗi mbasa rewde e woni nokkuji haarukuma caɗele caggal Mauritanie dañino caɗele mawɗe ko fati e banggue ɗiɗon fannuji. état mo leydi Mauritanie ma darno cetal ngal cetal noon fuɗɗoto golle mum ko lewru mai fannudu wonande ɓen ɓe galleji men nderguita walla tetta taw kadi ko laamu jeeyi oɗon sababu ma duttita gueɗe men walla dukkite gueɗe goɗɗe ko jomumen ene mbawa wonde caggal kay jomumen koko bindita noon ne jogui kayitaji men celluɗi hay hen goto laamu ngu accata caggal nandiral hakkude Nigéria kame leydi Mauritanie. ɗum noon koto noksata ɗum waɗi ɗum ko jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie hakkude muɗum e ambassadeur mo leydi Nigéria woni kanko on jagorɗo mo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Cheikh kanko hakkude makko e ambassadeur mo leydi Nigéria woni Adamo Lama taw ko ambassade Nigéria joɗiɗo to Sénégal hakkude mum e leydi Mauritanie. eɗen gandi ambassadeur leydi Sénégal e Mauritanie ko goto jooɗi ko Dakar kono saha kala mo yaha toon to Mauritanie ɗum ko caggal yiddeɓe jokkodirde ko fate banggue fannu taw ko fate banggue fannu juridique kame judiciaire taw ko banggue ñawoje nde leyɗele ɗiɗɗe mbawata jokkodirde on fannu ha ɓuura wawde ngardinde jokkodiral hakkude leyɗele mumena jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi kame jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leyɗele goɗɗe joɗodima yogay ambassadeur uji taweteɗe nder leydi Mauritanie wo joɗodi koye ambassadeur mo leydi Iran ngam yewtidde mum jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Iran nde ɓurata wawde ƴellitade ha tenti ko fate banggue domaine faggudu yoga e gueɗe goɗɗe kala.
ha joni to Mauritanie keddotoɗen gartaten ko fate banggue Roi Salmana mo Arabie Saoudite ɗum ko caggal nde rokkiri kene foto wonde 150 taw ko pañaji nguura gila altina ha yettiɗo woni koye feccede yogay leeɗe e nder Nouakchott hanki tan ɓe pecci kene wona 597 taw ganduɗa ko pañe woni hen ko nguuraji e nder Nouakchott e hoore mum yoga e leeɗe Mauritanie siifi to ker lamorgo leydi Égypte nden sifande noon koko fate banggue académie taw ko arabe domaine taw ganduɗa ko fate banggue science kame technique et transport maritime ɗum noon ko yidde Mauritanie ngal catal nde ñiɓata e nder Nouakchott e hoore mum gam hollirede Maghreb kala so rendi walla leyɗele arabeɓe jeeyaɓe Union européenne ɗum so rendi ko Égypte nokkuji kewɗi e nder leydi Égypte guure kewɗe ene tawi hen on académie ko wonat ɗum ko koto leydi Syrie oɗon saaha noon yidde Mauritanie ko ngal catal nde darotoɗon gam ƴellidde ko fate banggue science kame technique et transport maritime gam ballodiral ngal catal ngal ñiiɓa ko guila hitande 1995 kono noon leyɗele ɓurɗe hewde walla leydi ɓurdi hewde ɗo ngal daari ko leydi Égypte jagorɗo jafoɗon to leydi Mauritanie keɗɗa joni jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie jagorɗo jeeygu kame waylo gueɗe ñameteɗe kame artisan e fate banggue tourisme wangi yankoɓe o hollitiɓe nangui hanki kene foto wonde ton taw ko tamoroje ñolɗe ene jeeye nokku jeeyirɗo taw woɗɗani bo wallaɗi diwoje kingal ngal sara daru nayima ɗum noon wawi tettede no fiya hayso tawi woni Mauritanie o saaha jeere mum nde ene hattojini e tamoroje kono ɓe kolliti ɓe ñamminta ɓiɓɓe leydi ndi ko hunde lamde 338 millions kopreji uguye woni ko laamu ngu itti wallidde presse privé mo leydi Mauritanie ha jomumen ɓuura wawde ƴellitade e golle mumena to leydi Mali wonande hoorejo jagoɗe leydi ndi Chokela Mayga ñalawma janggo alhamis so tawi firtaki mawdaro e yeeso Santé mawdaro yeeso wonande suudu sarɗiyeji taw kadi ganduɗa ko laamu hakkuderu ɓen lomti sarɗiyankoɓe CNT mawdaro yeeso mabɓe gam wadde bila politique kame golle makko caggal lebbi sappo ko ari e gardidi hoorejo jagoɗe leydi ndi ko wona ɗum ko kadi ne gasa mawdaro on sarta ɗaminaɗo kame jewte goɗɗe kala ne ɗawina oɗo saaha ɓiɓɓe malinaɓe kala ketti toon to CNT ko fate banggue nduɗon suudu jogordu jaɓɓade janggo hoorejo jagoɗe leydi ndi l'armée France totiri ñalawma hanki o kele taw ganduɗa ko base koninkoɓe ɓe Barkhane ɗo ɓe ñimno guila ɓe gaari toon to Gawo ene tawi nder gosi e hoore mum kono kadi ɓe totiri kele on base militaire noon ene wawi wonde makko kene wona 300 koninke taw ko base moɓe kippuno kamɓe ɓen siftinde on kene fotanno wonde 500 koninke mo leydi France ne taweteno nder leydi Mali caggal nde hoorejo leydi France fimno ustude ha heddo 2,500 walla 3,000 kono saaha mo gonden gila tan ndeɗo hitande daari tekkere ne luuɓa hakkude leyɗele ɗiɗɗe woni leydi Mali kame leydi France ha jeeyi sababu oɗo saaha France ne heeɓi gam yaltude leydi Mali to leydi Mali keddoɗen 2 attaque jangoji ɗiɗi mbaɗi e lawol Gawo Brem kene ñande 12 lewru avril otoji ɗiɗi hen goto ko eto particulier kono ne jonno yimɓe ha heewi caggal kay nde ɓen wonnoɓe motoje paddi on oto ɓe dañi jippindeɓe ɓe nayiɓe haydalade ɓe ɓooriɓe ɓe tetti kala ko wonno e mabɓe ɓe gañi hen goto leelani camion goɗɗo rewi ɗon taw kadi ne jolni marchandise ha teddi on chauffeur noon caggal nde sali darade mbaddi hen kono on ɓe dañi ganji ɗum wattidi koto hôpital mo Gawo to leydi Mali keddoɗen ha joni jagorɗo ko fate banggue jeeygu arti ɓiɓɓe malinaɓe ne goya ha hande guura kane seeri kono wo hollitino darorde lewru korka oɗo saabe taƴino kala ken wiye cogguji ɗi kala loccol mburu manggol ngol jarata ko temedde jarat jafoɗon jarat ko 50 e buuɗi ɗiɗi ɗum woni ko jarat kono ɗo saaha hewɓe ne jeeyi ɗum buuɗi 60 so tawi ko sukara pakken mum so tawi ko giwaw caggal leydi ko 100 ha 120 woni ko ɓe tañol litre nebam moƴƴam ɗama 150 ko wona ɗum ko tonne ciment kene foto wonde 21 ha 23 kala mo yeeyani ɗum yo andu yaɓɓi kuule to Mali keddana joni caɗele ɓeydiɗe Mali teskaɗe
ko banque mondial woni boñ windere uddi robin on saha robin ɗo mali ƴoganno haalis e kala saha ngam teskede mali o saha ne heewi ñamali no feewi tene kadi yanti kadi oɗo embargo mo mali waɗa gila tan jeenayi lewru janvier nder ndeɗo henna hitande nde gonɗen sete CEDEAO taw kadi ɗowi ɗum ko biyeteɗo taw ɗowi ɗum ko Mario Gomiza taw ko jeeyaɗo toon to Kavera ɓe dañi joɗodade e colonel Sadio Camara jagorɗo konu ɗum ko ñande ñalawma hanki o 19 avril kono keɓani andude koɓe kaldi ko wona ɗum ko leydi Mali e holliti jayde Mali acti wonande koninke mo leydi Russie wasi fittande mumum ɗum ɗo ɓe gonno e oto mabɓe ɓe jaɓɓi ko pittola caggal nde o gañi ɗon ɗo jolno hélicoptére mo nawe to hôpital mo Sévaré ko ɗon o wasi fittade makko koninke goɗɗo Mali gañima hen ko noon caggal mum leelani koninkoɓe notima hen e ndeɗon fettande dañi noon kure gulɗe jew jaade hen kono en keɓani andude taw holno ɗum yarima en gartoy e oɗon kabaru sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry jagorɗe Alpha Condé biyaɗe teep guila 6 ndu lewru ndumba tokkaso eɗen gandi Mamadou Dienne e laamu Alpha Condé kam wonno gorko ɓurnoɗo hedde e sogde hande noon ko kañum soka ne wonde Koulibaly kame kasori Fofana gonnoɗo hoore jagode leydi ndi kame oye ɓeɗo kala hankine ponnodarade yeeso procureur général dirtinama ha ñalawma janggo caggal kay wonande ɓe nanguira ko tumeɗe aɓe dirtini ngaluji leydi ndi kala CEDEAO toɗɗima wonande biteɗo Jean Claude Barrou goto gardinoɗo CEDEAO ɗo sa toɗɗama woni gouverneur banque BCEAO banque centrale mo africaine Afrique de l'Ouest ɗum noon o lomti ko temi ko kone woni mo Alhassane Dramane Ouattara suuɓi hanki waɗi ɗum cukko horejo leydi ndi ɗon ɗo Côte d'Ivoire ɗo discours Alhassane Dramane Ouattara hanki to Yamoussoukro yeeso sarɗiyankoɓe ɗum ko caggal nde o toɗɗi hoorejo jagorɗo woni Patrick Assi mo artiri e gardidi jagorɗe o jogori toɗɗade ɗo henna mayirɗe nde ɗo yontere ko wona ɗum ko o toɗɗima toon wonande cukko hooreje makko gonnoɗo gardiɗo banque BCEAO oɗo saaha kam wonti acciti golle mum kanko oɗon Alassane Dramane Ouattara o holliti gila tan janvier nder ndeɗo hittande ɓe jaltini kene foto wonde 20 milliard koppareje franc CFA ngam haɓade nguura ceerka e nder leydi ndi kala ɗum noon kene foto wonde 21 produit giwowo caggal leydi ngam ustude kene foto wonde cogguji mum ɗum jeeyi sababu coggu ɓeydaki e nder leydi Côte d'Ivoire to Niger sifande hakkude laamu leydi Niger kamɓe baada nden sifande waɗi koto ñame laamorgo leydi Niger saabi nden sifande noon ke ngam hadde sukaɓe tawtoyde pelle ceɓɓiti saabu oɗon gandi sukaɓe hewɓe ne tawtoya pelle joguitiɗe armeji ngam nottade hebde toon haalisaji kene wona 92 milliard koppareje franc CFA hedde keerol hakkude Niger kamɓe Nigéria wadde toon guese garɗuɗe jalde jamanu kamɓe golloɗe e jeeyirde kala ha sukaɓe mbawa gollade hen keɓa hen gurdam mumen sera lewon tini caɗele taw ko caɗele faggudu ha tenti noon ɗo wona hare hakkude Russie kamɓe Ukraine finoɓe to legal bidonville taw ko leeɗe ɓurɗe wasde ko wayno kabana kono ne kadi nder ferta woni hoore muɗum woni inde makko ko Aïssatou Touré yarata koye duuɓi 27 yumma ene jogui sukaɓe nayo e joom galle mo ala golle o saaha kanko e nanduma koye hono makko en aɓe keewi hollitiɓe kodi koto leegala korobaya noon hande wonti kanŋe e jeese mabɓe yiide maaro ni yiide nebam wona hunde wemde ɓe ñamata ko lawol gotol tene kadi koye korka wona so ɓe ñaami ko jamma tan ɓe ñamata ene wonata ko jamma jenguɗo on jamma so ɓe ñaami ɓe ñamtata so wona on jamma jenguɗo arta fiti tan ko kala ñalawma ko lawol gotol ɓe ñamata ɓe ngala goɗɗum tene kadi ɓe ɓuuri wurde ɗon oɗo saaha mo gonɗen ko usti hen ko ɓe ñamanno ɗon ɓe gurno ko euro goto piccala jeenayyi taw ko ɓe gurno ko dollar goto piccala jeenayyi so wattama e CFA noon ma wonoya 250 taw ganduɗa ko CFA 200 mbuɗu pawɗo 50
e buuɗi 5 ɗum woni koɓe gurno kono ɗo saaha kam ustima no feewi hay koɓe ñaamiɓe ngala tona to gana akara lamorgo leydi ndi wonande cukko horejo leydi ndi Mouhamadou Bawa mi yaltini konngudi mum ɗum noon ko gila tan 7 lewru avril ɗin konngudi noon ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to lamorgo leydi Ghana jabtima ɗin konngudi caggal nde o holliti wonande économique faggudu leydi Ghana koko yatiri caggal no feewi ɗum noon jeeyi sababu ko ñaw coronavirus tene kadi yanti hen haare Russie kame Ukraine tene kadi Ghana ene fowno gade mum kewɗe ko fate banggue Ukraine hakkude mum e Russie kono ɗo saaha ɓe teskima guura e cogguji kala koko ɓeydi e produit ji matériel kala koko ɓeydi serde e nder leydi Ghana kanko ambassadeur mo leydi Russie o jabtima ɗin konngudi gam hollirde leydi Ghana dañino caɗele ko fate banggue faggudu guila haare hakkude leydi Russie kame Ukraine waɗani Afrique du Sud Cyril Ramaphosa horejo leydi ndi o holliti caggal nde ɓe darni ngal ɗo catal ɗeɗo henna balɗe catal jogalngal mahtade to kaw Jules Natal wonande ɓen perduɓe galleji men e to ɓooli garno toon ha yooɓi pittali 400 e ko fawi neɗɗo o holliti noon omo jertinaɓe yo to ɗum wa noɗo wano ko fate banggue tambiɓe kees covid 19 caggal kayne ñaami haalis ha laaɓi gaari puttini guite haydala ko mbawi wonde yimɓe so wona tan jaafoɗe ɗum noon ngal ɗo cetal yo daro no feewi wasa nadde e mbuñaari anda haalisa ɗi rokkaɗi ko mahtade galleji ɓen miskineɓe ɓe galleji men jani e ɓen kadi mayiraɓe e nder ɗeɗo henna to ɓooli jippine toon to Burkina Faso jonde kaldigala yuɓɓinama to funnague leydi to nden jonde noon yuɓɓina taw kadi ganduɗa yuɓɓini ɗum ko laamu ɓe taaƴi cetal ngal cetal noon ko yidde noddide sukaɓe jaam e kisal e accidde armeji ha tenti noon ɓen sukaɓe tawoyɓe pelle ceɓɓitiɗe dañi hen foof nden accata wi noon ko jagorɗo yero booli maɓe jokku oɗon combat ha sukaɓeɓe kala mbawa joƴƴinde armeji mumen to RD Congo balɗe 2 kene wona 15 neɗɗo mbasi pittali men hen goto noon ko soldat koninke gonnoɗo e laana muɗum to nokku biyeteɗo Lutri taw kadi ganduɗa koye sud Kivu kanko noon koye laana o wonno nden o soynima laana ndiyam moteur ne yaaha hay goto hannda ko heftimo ne gasa taw ko kaaɗi kono heewɓe kolliti ko kaaɗi keftimo haqqille o weñi seeɗa o falti fetel makko o ayine mabɓe kure o yoɓe mabɓe pittali 6 o gaañi hen yimɓe 6 kanko hoore makko o gaañima hen o watti ndiwase fittane makko to suudu Safara Ñalawma heccenke o kañumne ko soldat goɗɗo kañumne itti fetel mum yooɓi fittandu garde corps colonel goto yooɓi pittali yimɓe 5 wonɓe andaka noon ko jeeyi sababu ko noon tumede ko rafiji haqqillaji e kala saaha ɗum noon firtiran ko koninke walla dadiyanke e kala saaha haqqille mum no foti yurnitede tawno kañum jogoto ko fetel ɗum noon so tawi haqqille yeehi ne wawi bomde windere nde kala to Nigéria ko attaque musɗo hanki waɗi e nder attaque musɗo waɗi hanki bombo e nder jeere wuuro wiyetego Lawari ne tawe nder état mo Taraba yimɓe 3 mbasi hen pittal men 19 gañimi hen gañanɗe musɗe no feewi ɓe kolliti noon wonande baɗɗo ngal baɗalo andaka taw ha ɗo o joƴƴin tan o suuɗi o yeehi bolol makko leydi France débat jamma hannde o télévision hakkunde Emmanuel Macron kam e Marie Le Pen ɗiɗo yaaduɓe deuxiéme tour ma koccodira moni kala haala huno ko yiɗi haalde ko noon ɓe mbadduno 2017 ɓe jaadino deuxiéme tour joni kadi ngol lawol ɓe jeehi ɓe jaadi deuxiéme tour l'Ukraine heeɓi ballal avion taw ko avion waño tekkuɗo no feewi mbawɗo weyde dow kañumne tolnira bomboje e kure e missilaji no yiɗiri kala ɗum noon ko armée l'air o wallite ñande 19 ndu lewru ɓe keeɓi ngal ɗon ballal kono jaynide haala hoto iwi kono tuma iwi koto Amérique saabu haali ɗum ko porte parole mo Pentagone mo États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena